أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوهم شهادة أبدا ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله إنه لمن الصادقين.
والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين ويدرأ عنها العذاب أن تشهد 4 شهادات بالله إنه لمن الكاذبين والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين لولا جاءوا عليه ب4 شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب عليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة النور مدنية وآياتها 64 فألتني دموي النستن سورة النور دموي جمرة سبحانه وتعالى سورة النور من سورة والمدنين كول جبتنا نقول دو النبي جمين صلى الله عليه وسلم باو أفري وإجي مكة وهوتي مدينة قل مري آية جتشبان إجيغو إني سورة النور إجو سورة مدنين كيجي liƴotoɗi haala kiitaji shari'a non suraji madaninkeji fuu ɗi bolwanan julɓe ɓe diina arti gasi ha mum imana ko tabiti ha ɓerɗe mum ɓe andi Allah ɓe andi ngendam ɓaawo mayde ɓaawo ɗum ɗo ɗum gasi ha ɓerɗe kiitaji ngaran dow maɓɓe ɓe jaɓan kiitaji man ɓe kutinira ɗi ko
ko ɗi liƴoto ɗi bolwana man ɗo sendira ɓe suraji makkinkeji ɗiya kam ɗisgo diina ha ɓernde ɓi adama diina gonan kagal nder ɗiɗo madaninkeji bo hollugo ɓi adama ko diina hiiti dow muɗum o hutinira. surawol man ngol wanginama ha magol neediji no jam'are julɓe hani wongo. وضحت السورة الآداب الاجتماعية التي يجب أن يتمسك بها المؤمنون في حياتهم الخاصة والعامة. سورة المنقل وانجني نيدي جدي جونة بآدم نانو بنجدي بنجودرتو wodi jone nde Allah yidani ɓe suɓani ɓe jonde man nde ɗo yaake mare no wonata on Allah wangini ha surawol man julɓe hani ndara nun man ɓe gona ha ngendamji maɓɓe nder be yaasi fuu. misal man kal istidan ba dumtingo fuɗɗa nastugo dow ɓi adama saare suudu kala ha ɓi adama woni pat warata fiyo dow maako noon ɗum adab min al adab al ijtimaiya. wa gaddu l absar hubbugo giɗɗe bo hen rewɓe ɓe worɓe fuu. hifdul furuj rengo farjiji muɗum bo. wa hurmatu ikhtilati rijali bin nisa il ajnabiyat harmingo bo jillidira rewɓe ɓe worɓe jananɓe gorko ɓe debbo ɓe jananɓe ɓe jillidira ɓe jooɗo dow ko ɓe ñallida ko ɓe kirda. surawol man hollan en ayiɓe gonɗo ha hunde majum. wa ma yambagi an takuna alayhi l usra al muslima e bo surawol man ɗo wanginade de ko hani saare julɓe no hani laato min al afaf nangtago wa satr cuurugal nder maare wa nazaha wa tuhur e senuye wal istiqama ala shari'atillah e bo saare julɓe hani ɓooco dow sharia Allah ceniɗo siyanatun li hurmatiha ngam rengu alhorma mare wa hifadan alayha min awamil التفكك الداخلي والانهيار الخلقي e ngam rengo saare julɗo majum ko sekkitande wilande gal nder maare gal jikkuji maare alladhi yahdimu al umama wa shu'ub kanjum ɗum wirgata ummatoje e kala jam'aje fuu. ngam man surawol man wangini yoga kadi deydey neediji ko nandi be ɗiɗo ɗi jawmirawo azza wa jalla shar'i wangini kiitaji bo goɗɗi ban kiita zina wa haddil qas e kiita haadore goɗɗo haadani goɗɗo ko larani zina wa haddu li'an e bo li'an wa kullu hadhihi alhudud innama shuri'at tadhiran lilmujtama' min alfasadi walfawda ɗum fu majum ɗum shar'ama ngam rengo jam'are julɓe her bononda e bo her jillindiral wa ikhtilatul ansab jillindiral leƴƴi wa inhilalul khuluqi wa hifdan lil umma min awamil at-taraddi fi burati al-ibahiyati wal fasad allati tusabbibu diya' al-ansab wa dhahab al-ardi wa sharaf. kaddiriɗaɓe surawol man ngol omtirini be wolwango kiita zina wolwango julɓe dow kiita zina jeenowo debbo be gorko wangingo ayibe zina be noyi jeeno e man ɓe gaɗete deydey ko Allah jippini diga her muɗum dow annabijo sallllahu alayhi wa sallam. zina ɗum derɗiraɓe ɗum gorko ɓe debbo gatta ɗum kamɓe woni teranɓe bo to ɓe mofti yimɓe ɓe terima ɗum kanjum man ɗum ɓe tammi hutiniroygo ɓe gaɗi caka maɓɓe ni noon bo ɗum hunde woore ɓe tammi huugo. amma Allah dagni ɗo manti teego be laawol ngol sharia Allah dagni ɗum o dagni weltinorago man hakkunde maɓɓe o manti ɗum bo o ini bo o barkiɗinani yimɓe teeruɓe majum. e to yimɓe man gaɗayi noon ɓe kooci laawol giɗaɗe maɓɓe noon ngol hayawaniyat ɓe kawti ɓe gaɗi ban ko teeruɓe man gaɗata kañum man bo Allah holli o wañi ɗum o laani ɗum o hiiti kiita bo ka wala ko o hiitani irin muɗum ha waɗɓe hunde majum e ko waɗi ɗo ɗum debbo be gorko ɗo bo ɗum debbo be gorko ɗo ɗum haajeji maɓɓe ɓe kumti ɗo man bo ɗum nonnoon e ko waɗi. Allahu subhanahu wa ta'ala derɗiraɓe kanko tagi tagale maako kanko andi maslaha men kanko andi bo torra men kanko andi ɗume yahanta en ɗume yahanta jonde men bo ɗume bo torrata en torra jonde men. Allah on wiyete anduɗo ɗum ala ya'lam man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Allah taguɗo ɓiɓɓe adama en o kanko woni anduɗo ɗum nden ɓi adama kam
haani jaɓa kala hunde fuu ha sharia Allah ceniɗo. To sharia wo'ini o yiya ɗum boɗɗum, to sharia hallini bo o yiya ɗum kalluɗum. Ko to hakkiloji yimɓe fuu kawtidara ɗum boɗɗum bo ɗum kalluɗum, ko Allah haɗiri ɗum man woodi batte ha majum. En acco zina ko cen misal kuje goɗɗe feere ɗe Allah haɗi. ɗume taweten Allah haɗi amma woodi maslaha majum? Allah haɗi nguyka, goɗɗo sigo hunde mum o bo ƴeeɓa wara hooƴa hunde man ɗo Allah haɗi. Jonta ɗo en ɗon paama ko Allah haɗi man ɗum woodi maslaha men na wala maslaha men? Woodi maslaha men fakat. To ɓiɓɓe adama en gujjan en goodi torra watta ha caka men ɗo. To nguykaji acci bo en goodi maslaha waɗata. Allah cenɗo haɗi yargo giya walla bo kala guykinojum fuu sabbibingo ittago hakkilo ha ɓi adama ɗo. Allah on tagani ɓi adama hakkilo, o andi qima hakkilo, o haɗan ɓi adama dimbugo hakkilo muɗum ɗo be hunde wonde feere ha wirnango. Nden to ɓi adama o yara nokkuje goɗɗe o wuyka, ko watta ha mako man gayni ɗum masin. En mbawata lornugo ko watta ha mako tan en andi ɗum gayni ɗum. E to o wuykata bo hakkilo mako luttan, o wawan o nafta be hakkilo mako man ha kuuɗe mako duniya be lahira fo. Kala hunde nde Allah haɗi kam pat woodi ha mare torra banguɗo ɓiɓɓe adama en kewtoto ɗum coya hewtago ɗum woodi ha majum torra. E zina bo derɗiraɓe, Allah on tagi worɓe, o tagi rewɓe, o waɗi bo ɗabi'aji be garijaji ɗon nder maɓɓe toon. O ma ɗabi'a on ɗo ƴowno her oya man bo kadalika non, amma laawol biyetegol ngol zina fahisha ngol ɗo Allah cenɗo harminigol, hallinigol, sappini batte magol bo ko watta ɓiɓɓe adama en ha duniya ɗo be lahira fo. En mbawata heftugo hikmaji Allah kala ko o nufi be harmingo zina man fuu, amma woodi ko keɓeten mbiyen nder majum. Derɗiraɓe, to ɓiɓɓe adama en terata, debbo ma debbo non, gorko bo gorko ɓe ngaɗani non, kawruɗo ɓe goɗɗo ha hawri fuu ɗum debbo mum non, jemma ɓe kawri, nange ɓe kawri, ɓe giidi ɓe cendirini non. Ɓiɓɓe adama en non daydetiranno kam sarruji ko waɗanno ha duniya ɗo kam, duniya man du pat ɗo doflotiranno. Sarru man ko watta ha jonde ummatore kam saklanno masin. Aran kam ɓi adama wartan o wala paabowo sam. Ngam jonta derɗiraɓe, en fu ɗo woodi ha ɗisiɗen. O bappa am ngam o derɗiri ɓe baba am, oɗo bo ɗum mama am ngam o dañi baba am. Ɗum ko moye andi leñol mum. To goɗɗo maayi wane kamɓe donata mo. To o bo maayi wane kamɓe donata. To bone hewtake goɗɗo ɓe mbi'a mbi'oyo e leñol maako, bolwane woppa e maako ngara, nda ko hewti mo, ñaw waɗi mo, hoore maako jimbi, o nanga, kala ko waɗi mo fu woodi joñorde o mari. Ɓe doggitiran joñorde man ndeɗo ɗo, ɓe njaha ha yimɓe majum ɓe mbi'a ɓe nda ko waɗi goɗɗo moɗon, no keɓruɗen moƴƴere nde ɗo, ngam tele waɗi ɗum. To yimɓe ɗum zina ɗum daydetiranno kam, to goɗɗo maranno bappa, goɗɗo zina dañamo o mara bappa, la yumkin. Dada mako ma anda moye woni bawa mako haqiqatan, ngam ɗum goɗɗo on gancowo, jeenowo, wane wiyete dayɗo ɓinguel ngel ma o anda ɓaade ɓinguel tagama ha mako tan. Ɓinguel man bo ummo bana hunde sondu wifti sakkini noon, o wala ha o doggitira, o wala ha o yaha, o wala ha o joñoro. Ɗum ɗo man ɗum derɗiraɓe, ɗum torrano makka duniya man du pat du doflotiranno. Ɓiɓɓe adama en ngala e gonenno, ngam ɓe ngala noon man. Jonta derɗiraɓe, wakkatiji gonɗen ɗo ha lesɗe nasara en, ɓe yimɓe giɗi taccingo ɓorto bana mum, canca ko e bana muɗum ɗo, ɓen kam bone man yottake ɓe jonta. Bone man o hewtake ɓe. Ha meɗen ɗo woodi saare dotti en na, dottijo tampini ɓe ñiɓi saare, ɓe jaa ɓe cigoyomo toon, ndego ɓe tufamo batal o maaya, ɗon hana saare en kam. Ngam dottijo man oɗo o wala ha o yarete sam, wala goɗɗo maako jotta kam ɓe jaramo ha saare abdoafa, ɓe cigoyomo toon. Gomnatiji ɗon efti, Allah andi jawle noyi gatta asar ngam dotti en majum ɗo, ngam ɓe ngala ha asli maɓɓe. Ɗum yimɓe heɓaɓe nin noon, ɓe mawniri noon ɓiɓɓe zina, ɓe ngala ha ɓe goni, ɓe ngala ha ɓe ɓiloto, ɓe ngala gondoɓe maɓɓe, ɓe ngala ballitowoɓe, kamɓe kam ɗum hunde noon wangi dow duniya. Ɗum ɗo saɓɓi. Goɗɗo maran jawdi, o mara fii pat, o wiya o winda rawandu mako kay rontama to o maayi, o saɓɓi. Walla o laara ɓinguel gongel noon jagganingel mo, o wiya nda to o maayi oɗo rontamo, ngam o wala silsila, o wala kanko mo limtugo wane ɓi wane ɗo, o wala ɗum. Nde ɗum hewti ɓe, nde zina waɗi ɗum warti hunde waɗetende ɗo, nden majum ɗum waɗi.
to ha jonta nokkuje men ɗo jawmirawo ɗon reeni moye pat andi baba mum andi bappa mum andi wane mum to o ñawi ɓe kawta ɓe to bone waɗi ɓe ƴownoyo ɓe to o maayi ɓe dona to ɓe kanko mo goɗɗo maayi o rona ɗum ɗo ɗum moƴƴere ngam tokkago laawol sharia jawmirawo subhanahu wa taala. Islam horminitegal ko ngal kaɓɓangal yaasi islam ngam andititgo tegal to ngal waɗi ɓe seedoranma en ɓe al'ada magal yimɓe heferɓe to ɓe cilmino ɓe terino diga keferaku hande ɓe ngari ɓe cilmi ɗiɗo pat gorko ɓe debbo fuu islam wiyata puɗɗite muyrugo ha te on tegal ngal keferaku man islam darna ngal tabitna ngal noon ngam ɓe kawtayno do hendu ɓe kawtirno ɓe laawol andagol ɓe andi mana yimɓe debbo ma andi ɓinguel amin ngel nda wane hooƴimo gorko bo andi wane en min te'ani ɗum ɗo ɗum hunde wonde masine to ɗum wala bo nda ko waɗata shay'un sani Allah cenɗo andi laawol moɓodal ɗo wooda laawol mari masibo ñawɓuringal laawol margol masibo wane moɓodake be wane ñaw kam fuu herɗon haaɗi to nde ɗumman ɗo ñawuji ɗon gona ha ɗon Allah cenɗo haɗi zina ngam ɓiɓɓe adama en fullatta ɓe ɗon keeri caka maɓɓe noon goɗɗo ɓe debbo on walla ɓe rewɓe on kamɓe noon oyabo noon non usraji fu joɗori nden to woodi ha ñawman fe'ori bo ñawman haaɗa ha goɗɗo man ñawɗo man on noon o ɗaɓɓitanno o hurgoro to woodi ko ɗum waɗimo bo haaɗa ha maako toon ɓiɓɓe adama en nde cali ko Allah wi man ɓe ndaari debbo fu debbo gorko fu gorko ɓe ngaɗan noon jotta kam ɓiɓɓe adama ɗaɓɓa ha gurto keɓay dabare muɗum Allah cenɗo waddi lawale muɗum jippinde ɓiɓɓe adama en man ha belɗum man woni man toon masibo dari jonta o weltinortono nafsu maako warti jonta kam masibo toon woni wane maayi ñawzina mbarimo ɗo en mbawata andugo ɗum ha men ɗo ma woodi ko wiyete sakko ha lesɗe goɗɗe feere to nden hunde to Allah cenɗo haɗi nde woodi ko reta ha maare woodi ko hewtoto ummatoje en mbawata limtugo hikma ko waɗi Allah harmin zina timminen amma ala sabili misal dow wangingo misalu seeɗa man ko hakkille men wawi famugo kanjum man on banginɗen nden hunde man nde ɗum hunde nde takɗo asawa ɓe lesdi kam laari nde ha nayi to an a laari nde hani an kam hakkilo ma man luuri be ko Allah cenɗo suɓi takɗo lesdi muɗum wi gona ha maari gaɗɗo dow ma asama o kam o laari zina man ha nayi waɗe fottante ma ɗum woɗayi a yerdake ɗum ma ɗum woɗayi Allah wi ɗum woɗayi o andi bo ɗum woɗayi ta a torra man bo hewto ɓi adama ɗo ɗon torraji man en mbawata limtugo ɗi to zinaji man ɗon tele bo belata nden goɗɗo te'an debbo muɗum amma rewɓe o pat rewɓe maako noon debbo saare man tan makinango belɗum ɗum sabbibinan bonondaji ijtimaiyat wato kanjum man ɗuɗɗum masine Allah cenɗo ren ummatore men ha majum ya rabbal alamin to kadi her surawol ɗo Allah cenɗo wolwani ayibe zina man be kiita jeenoɓe o lori o wolwani bo paddoɗe no ummatore watta ta zina man waɗa ha muɗum ta zina man ɗukko feeco ha nder ummatore man Allah cenɗo to Allah cenɗo muuyi en tammi yalgo ayaje ɗuɗɗe nder surawol ɗo hakkude jemmaje men ɗo inchallahu aziz ko tammi hewtingo en yettina en ha deydey ko jawmirawo subhanahu wa taala handi en tokkoɗen gam kisen sarri hunde nde ɗo majum Allah ceni ɗo wi suratun anzalnaha surawol ngol ɗo ɗum surawol teddugol Allah indirgol be suratun kangol surawol man ngol ɗo Allah ceni ɗo wi ɗum surawol teddugol mawna saniwol moɓgol kiitaji luruɗi her muɗum moɓgol hayruji ɓiɓɓe adama ko Allah handi ɓe her mum anzalnaha min jippinigol dow maɗa ya Muhammadu ngam naftoroɗa be magol be ummatore ma wa faradnaha min palliɗinigol bo mana min gajibini dow ummatore hutinirgo be ko woni her magol wa anzalna fiha ayatin bayinat min jippini nder magol ayaje banguɗe laaɓɗe kollanɗe sharia ko andetorɗe bo dow kiitaji laaɓɗi ngam ummatoje julɓe letto ɗum jaygol muɗum jogo jottoro ha ko laati her muɗum maslaha muɗum duniya ɓe lahira e ko Allah waari ɗum jippini surawol ngol laɓɓini ayaji magol o wi la'allakum tadakkarun bela on galtoroɓe magol ngam likay ta'tabiru wa tatta'idu bi hadhihi al-ahkam ngam galtoro ɗon miccitoro ɗon be kiitaji gonɗi nder surawol majum wa ta'malu bi mujabiha ngam nanon ko Allah wi nder magol kuron be ko ngol wi nden jawmirawo naati wolwango en kadi o fuɗɗiri be kiita zina jawmirawo azza wa jalla wi wazaniyatu
الزاني والزانية فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. الزاني جينو دبو غوركو والزانية بجينو دبو فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. بوتشي غوتو ندير مابbe fu kala goto nder mabbe fu bocci temerre. فيما شرعت لكم آية وانجني هركو شرعنا إن فلنا دومين أن تجلدوا كل واحد من الزانيين بوتشون كلا غوتو هرجينو بديدو ميداي بوتيغو او ميداي حقباني غوتيغال ناتدا بغوروم او بميداي تيغو رسدا بدبو مودوم في أكبر غادي زنا نوبن كويتي بوتشاي بوتشي تيمري 100 ضربة بالصوت بوتشول تشاتونغول عقوبة لهما غام ينجتيت غوبي على هذه الجريمة الشنيعة دو بيك دي بنغادي نيدو دي ويتي زنا ماجو. الله تشني دوي ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله. تا انتم هوجاون ها دين الله شنيدو الله on wi boccon be temerre ta endam bo hoja on efta on hada on boccugo be imma boccon seeda accon seeda walla koynon ha boccugo majum ta nawa Allah wi tanga de banni bocce caatudum bocce bo cika bocci man temerre. in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir to on latake on nuddin be Allah e nyeldere garere kam nda ni ngado ton zina man ta wada to wadi bo herbenbe me day tego be tego boccon temerre sunna annabi sallallahu alaihi wasallam famtini be yarugo wirna dangay bo lebbi sappo e ɗiɗi ɓawo ɓocci man temerre wirna o nokkure dayinde o bo nokkure dayinde man ɗo dede hitande ngam ɗume wato woytingo moy fuu haaɗiɗaɓa muɗum hawtade be ɓoccego majum. nden jawmirawo cen ɗo ɓesdi ha kiita man o wi wal yashhad adabahuma ta'ifatun min almuminin yaake ɓoccotonɓe man bo na nder suudu ɓocconɓe ha babal fiili noon babal laaɓngal yajjarde noon e mumini en julɓe bo ɗuɓɓe ngara jaalira ndaara bone mum ɓe gatte majum ɗo mana ɗum waɗa woynandu wuro fuu ɓe ɗo kiito wane be wane waɗɓe zina ɓe ngara ɓe jaalira mo Allah wawni fuu wara daro laara ɓocci koye ɓocceta e majum ha ɓocci man temerre man cika debbo ɓocce temerre gorko ɓocce ɓocci majum temerre. ngam ɗum ɗo yama goɗɗo kam bonne noon wawata surnilgo ɗum amma toskego darne yeeso yimɓe asgol maako fuu ɗo dari laara ɗum asgol gorko bo ɗo dari laara nda ko ɓe ngaɗi wane be wane man ba debbo ɗum haɓɓa limce mum ha satade de o suritittako gorko man bo noon jallad ɓoccowo bawɗo ɓoccugon ɓocca ɓocci temerre ɓocca o bo temerre yama to goɗɗo an woodi ko wiyete ɓi adama o kam o jawata lorago waɗa hunde majum janggo. ɗo Allah cenɗo omtiri surawol man be kiita ka nden o tokkitini wangingo hallugo zina man o wi azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika e kiita caaliɗen ɗo ɗum kiita goɗɗo debbo ɓe gorko ɓe meeɗay teego debbo te aka sam gorko ɓe meeɗay teego zina fe'ake ɓe ngaɗi ɗo kiita maɓɓe e to debbo meɗɗo teego ko jemmare o waɗi ha goriko man non gorko mo meɗɗo teego ko o seeri amma o mennoɗo teego omo meɗi teego to zina waɗi seedoran mako tabiti kamɓe bo ɓe mbare ɓe piɗe ɓe ka'e haɓe maaya ɗum wasa gaska dedei ko haddata haddorde maɓɓe haɓɓe limco e bo ɗum ta sata yimɓe mofto piɗa ɓe ka'e na bo mawɗe dede pusgo hoore mako na pamarel potere cakaje ɗe ɗo ha o man maaya omo maaya julɓe koca ɓe juula yimɓe ɓaawo en julɓe majum juula ɓe jaha iroya ɗo woni kita goɗɗo gorko ɓe debbo meɗɗo te'ego ɓe meɗɗo te'ego to ɓe ngaɗi zina hunde nde Allah hitori banni wala barɗo hoore ma ɓe ta ɗum dande e mbara ɗum noon kala ɓi adama ko waɗi kam fuu ni toskare bandeɗo kam wooda Allah jawmu asamanji be lesdi ko hiiti irin kita ɗo si zina majum ngam ɗum hunde wilande ummatore to nde accama kam na jawmire nde haɗata ha mum ummatore man nde pat yimɓe Allah tagi ɗo ɗum fu majum zina majum warata wila to nden Allah cenɗo bo en ɗaki hinnaki yimɓe majum se soygila ɗum banni jawmirawo cenɗo wi azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika jeenowo handanaymo o te'a sey jeenowo ban mako walla mushrikijo ay azzani la yaliqu bihi an yatazawaja al afifa sharifa goɗɗo gorko andiraɗo zina bangitoriɗo bo jeenu muɗum handanaymo o tene debbo dentiɗo o wonda be muɗum innama yankihu mislahu aw akhassa minhu kalbaghiyi lfajir imma o te'a bana mako walla tullanɗomo lattiɗo bordeljo jooɗiɗo dow zina muɗum
awil mushrika alwasaniya walla bo tullanɗomo lesgo kefere dewowo lawru toon jawmirawo azza wa jalla lornimo ngam wanginnango en shana'atu zina nden goɗɗo gorko bangitoriɗo ɓe zina handayi julɓe koca ɓiɗɗo dokka mo handayi bo goɗɗo hoƴa hoore mum alhaali kanko na o jeenowo o hoƴa hoore maako o tera ɓe goɗɗo bangitoriɗo ɓe zina Allah cenɗo niwi wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik jeenowo debbo bangitoriɗo ɓe zina ɗum bordeljo noon on bo hanayi te'amo sey jeenowo bana maako noon ñiddugo kuugal man ngal Allah cenɗo wi handanayi mo sey bana maako on walla mushrikijo on man won tullanɗomo te'amo ngam fa inna nufusa tahira nafsuji ceniɗi kam taba zawaja bil fawajiri l fasiqat nafsuji man ɗi gañan ɗi caloto terugo ɓe goɗɗo fajirijo ko ɗum gorko ko ɗum debbo joɗaniɗo kuugal ngal ɗo man ɗo nafsu wañan nefan ha maako yiɗata terugo ɓe maako dani e sababu jippago aya الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك للمؤمنين روي أن امرأة تدعى أم مهزول ودبونها مدينته عندما أم مهزول كانت من البغايا ولتكن در بورديل إن جودني بكلل من نون نابير وكان جون كوغال ماكو فكانت تسافه الرجل حكيه بندار ماكو دو o suutotira ɓe gorko o ɗaɓɓita ɗum kanko on o hokka ɗum sharɗi bo ñammum yarmum koltal kam dow maako to irin ɗum ɗo man ɗo ni waɗi gorko julɗo wi kañum kam nde nda buutu kam dikkate amo ñaman yaran holtan ɗum debbo marɗo yaake marɗo heɓindare amma sahaba en gatta hunde setti ɓe gaari e mbinde annabijo sallllahu alayhi wa sallam fa dakara dhalika li rasulillah o wari o wi ɗum annabijo sallllahu alayhi wa sallam nda debbo wanejo ummu mahzul o yiɗi o te'amo ngam on man ñamnan mo yarnan mo holtinan mo Allah cenɗo jippini aya man ngam fistugo kiita ka o ƴami annabijo sallllahu alayhi wa sallam mana ta o waɗa ɗum azzaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik debbo jeenowo andiraɗo bo zina bangitoyiɗo ɗum ɗum bordeljo noon jooɗi on man kam handay goɗɗo dentiɗo muminijo tefa mo ha wonda e maako te'amo innama bana maako jeenowo geddiɗo ko Allah haɗi majum walla mushrikijo on man handanimo jawmirawo subhanahu wa taala wi to aya man ka hollan wato hallugo zina ka hollan ayiɓe gonɗo her zina hunde on nde jawmirawo azza wa jalla wi banni hunde man nde halli masin wa hurrima dhalika lal muminin harminama bolwa ɗum dow mumini en harminama zina man dow mumini en ngam ñiddugo majum walla harminama teego jeenowo tera ɓe gorko jeenowo walla bo tera ɓe debbo jeenowo ɗum fuu jawmirawo azza wa jalla wi ɗum hanayi goɗɗo julɗo ukkano ɗum hanayi bo waranago debbo bangitoriɗo kuugal ngal ɗo o te'a ɗum ɗo kiita arana ka jawmirawo azza wa jalla wolwani kiita zina man ɓaawo man o tokkini bo teego goɗɗo jeenowo debbo walla bo debbo dentiɗo yarego muɗum ha gorko bangitoriɗo ɓe zina nden jawmirawo azza wa jal tokkitini goɗɗum bo nder kiitaji kiita ha doore goɗɗo ban zina man halliri ɗo Allah waɗi kowagol mangol wala hunde jawmirawo azza wa jalla waɗi kowagol bangol waɗani zina hidde ko mbi'en wane a zini hunde wande mawde masin Allah jaɓayi ɗelmingo kowagol man ngam kiita man nawka masin to tabiti ɗum waɗi kam na goɗɗon wala balɗe mum to islam ɗo dari kam wala balɗe mako to nden na ɗum hunde fijirde na ɗum hunde yawanego goɗɗo wawata wigo goɗɗo e jeenowo to o wimo noon kam imma o yaman jeenowo walla ɓaawo maako nangan ɓocci 70 fijirde wala be majum her majum wigo goɗɗo jaalujo walla bo ɓi jaalujo goɗɗo fotawi wiya ɗum ngam to o wi jaalujo kam sey letto dada maako man waɗi zina man noon ɗaɗɗan kita dogga dow mum walla ɓocci 70 dogga kanko dow ɓaawo maako kanko gaɗɗo ha doore majum nden wuttudu zina man ɗo Allah omtayi dammugal wañño ha majum sey fakat man noon zina man to waɗan sey goɗɗo laara zina man o yii ɓeɗon gondi man noon ba pinorgel be finordu man ɗo o nodda goɗɗo mo yiya ha ɓe gaɗa ɓe nayo pat na ɓe mbaali noon na ɓe mbakkotir ɓe jahan ɓe fuu ɓe ndaari ɓe ɗum gaɗa kuugal majum ɓe giɗɗe gite maɓɓe nden wiyete seedoran maako moƴƴe man ngo timmiɗi to nden Allah cen ɗo yo fay dammugal man ngal ɗo ngal latto ɗum dammugal goɗɗo huɗirtangal goɗɗo noon yawigo ɓi adamajo her magal ngam dammugal jarowal ha toskare mawde masin duniya ɓe lahira fuu Allah cen ɗo wangini kiita ha doore man o wi walladina yarmuna almuhsanat ɓenni hadanan ɓe rewɓe
rewɓe bo nangtiɓe reeniɓe debbo nangtiɗo mo waɗata ɗum kanko bo o wala seedora mako ngu Allah wiman ɗo ɓaade to ummake no wiya goɗɗo man zini noon a waɗi ni ndego ɗum debbo maako ndego ɗum jananno no ɗum wardi fuu ha dore man nde kayre Allah cenɗo wolwanta haɗo o wi yarmuna al muhsanat ɓe ngubo ɓe gaɗa ha dore dow rewɓe reeniɓe howiɓe rentiɓe nden bo ɓe ngala bo seedoran mako summa lam yatu bi arba'ati shuhada hoti ɓe gaddata bo seedoɓe nayo nda ko ɓe mbiyani debbo maɓɓe walla bo debbo goɗɗo noon walla bo gorko kala mo ɓe kaadani kam ha dore kam ene doggi fu nde woore noon o haadani goɗɗo waɗi zina o wadday bo seedoɓe nayo summa lam yatu bi arba'ati shuhada o wadday seedoɓe nayo dow ko o aaƴi man ɗum gaɗɗum seedo en bo adili en marɓe sifaji adilare ɓen man nayo ɓe ngara ɓe ndaara geddal man ngal ɗon waɗa ɓe giɗɗe gite maɓɓe pat maɓɓe to goɗɗo haadani goɗɗo ko debbo mum ko jananno ko moye o haadani o wadday bo seedoɓe nayo yiiɓe ɓe gite mum nda kiita ma ko Allah cenɗo wi fajliduhum 80 jalda fajliduhum 80 jalda ɓocceɓe ɓocci 70 kaaduɗo man o ɓocce ɓocci 70 ay idribu kulla wahidi min arramin haaduɓe man ɓe no e poti pat ɓoccon goto fu 80 darba ɓocci 70 bi sawti ɓe ɓoccol kanko man bo dow ɓaawo makko li annahum kisbatan yettahimuna albari'at ngam kamɓe ɓe ɗum fewre ɓe kaadani rewɓe reeniɓe wa yahuduna fi aradi nnas ɓe ɗon ukko bo ha neɗɗakuji ɓiɓɓe adama en ɓe mbiyana ɗum ko wona her muɗum nden Allah cenɗo wommini kiita ha doore man ndeɗo haɗay bo ɗo kam to o haadani goɗɗo o wi on man waɗi zina o yi ko feere ma ko o yima he ay sakkoto o yi o sakkoto o wala seedoɓe nayo sakkoto kanko wan bo o yiyay o ɓocce 80 jalda ɓocci 70 tokkotongol wala taqbalu lahum shahadatan abadan ta jaɓaneɓe bo seedoran ma ko waɓɓe ha foroy ɓesdama dow yangada ɓocci ɗiɗo bo doɓɓugoɓe insaninkaku maɓɓe ta jaɓane seedoran ma ko goto maɓɓe o wari ha kiitama ɓe mbiyamo a o ɓoccanoɗo kanko kam Abdul Gasfi o seedatako kala babal adilaku doggata kam fuu kanko kam adilaku mako ittama huwata si to o tuubi tubu mako laaɓi wangi ɓaawo ɗon nden o andata kadi nden ɓe andata o adilijo wa ulaika humul fasiqun Allah wi kiitatata bo ɓeɗo waɗanɓe ɗum kamɓe woni lostiɓe alkharijuna an ta'atillah wurtiɓe accini ɗo wanago jawmirawo azza wa jalla ngam ɓe gaɗi geddal mangal ñiddungal masin qala ibnu kathir modibbo ibnu kathir o wi awjaba allahu ta'ala ala alqadhif ida lam yuqim albayina ala sihhati ma qal Allah ceniɗo wajibini dow kaaduɗo to o darnayi hujja ko wiman ɗo wangaram wala kuje tati joymo ahaduha an yuglede 80 jalda aranon kam o ɓocce 70 asani ɗaɓol an turadda shahadatu abadan nde o seedi fuu to wayne ɗon nder seedoran mako e mbiya o kam yahay kawo kam seedoran mako sahaki tataɓol an yakuna fasiqan laysa bi adlin la inda allahi wala inda annas kanko ka o latta o lostiɗo na o adirijo ha Allah na o adirijo bo ha yimɓe to hoddirama woodi ko seedoto o dari o seedo woni ɓe jaɓantamo o wiyan o yi lewru maɓe to ɓe oɗon nder majum kamɓe mbiya kanko ka o nastayi ngam tati ɗo fuu ukkake dow maako haadango ɓi adamajo julɗo watta mo ɗum ndani illa alladina taabu sey ɓen tuuɓɓe ɓaawo ɗon kadi min mbaadi dalik ɓaawo gaɗɗum man ɗum ɓe tuubi ko ɓe gaɗi majum ɓe acci waɗgo irin majum wa aslahu ɓe laɓɓini diina maɓɓe kuuɗe maɓɓe bo mbooɗi ɓaawo man fa inna allaha gafurur rahim Allah parowo kinnowoɓe ɓen kam Allah cenɗo yaafoto ɗum seedoran maako muɗum wartan ngam ɓe tuubi ɓe mbooɗi ɓe laɓɓini kuuɗeji maɓɓe to kaddirɗiraɓe ɗo kam ha doore amma haadango ko moye fuu kayre Allah cenɗo wolwani to kadi kala mo goɗɗo wiyani waɗi zina man fuu banniman heɓanɗo ɓe ɓocca ɗum la semarɗo neɗɗako mum goɗɗo mo alama zina wala ha mum tammorego zina wala ha maako yi'anego zina wala ha maako kanko on to goɗɗo haadanimo ɓocci ɗi nanga ɗum kiitaji man tati fu ukko dow mum amma goɗɗo ɓe suuɗum o bordeljo goɗɗo wi o waɗi zina e ɓoccata ɗum ko ɗum e wala kon dow muɗum ngam nane mana goɗɗo jooɗi kadi nana ɗum goɗɗo birnuɗo gorko kañum bo natil majo naata ɗo wurto on bo to goɗɗo haadanimo ɗo to ɓe jeeyi kiita ɓocci man 70 wala dow mum ngam ɗum hunde wangude ha dow maako amma goɗɗo marɗo neɗɗako mum tammortake ɗum o walana ɗum sifa man woda ha maako kanko man on wiyete to o haadanama kiita kaɗo man dogga dow kadanɗo mo
ɗum debbo haadi ma nin noon ɗum gorko ma nin noon ɗum jam'are hawti hadani goɗɗo goto ma nin noon ɓe ukkake ha neɗɗako maako Allah bo nda ko hiiti ha dow maɓɓe. nden o tokki ɗo bo kiita gotka fahin o tokkini kiita gotka bo ɓaawo ɗon o wi walladina yarmuna azwajahum ɓen hubortoɓe rewɓe muɗum o bo debbo mum haadanta yarmuna azwajahum ɓe guborto rewɓeji maɓɓe ɓe zina ɓe kadana debbo e mbiyamona a jeeni walam yakun lahum shuhada illa anfusuhum o wi'a debbo man jeeni o wala ceedo bo sey hoore maako walaysa lahum shuhud yashhaduna bima ramawhunna bihi min azina siwa shahadatu anfusihim wala ceedo sey hoore maako noon kanko man bo noyi annabiyu sallllahu alayhi wa sallama woodi goɗɗo warno ha maako nde on wari ha maako abdoullah ibne abbas filli o wi hilal ibnu umayya radiyallahu taala anhu o haadani debbo maako ha annabijo sallllahu alayhi wa sallam be gorko wiyete shariku ibnu sahma o holli gorko oɗo moɓake be debbo maako annabijo mo walla gadda seeɗoɓe walla ɓocci koɗe dow ɓaawo ma gotel kadi ta waddan seedoɓe imma a pewowo a fewani debbo majum be gorko man ɓocci gona dow maɗa fa qala ya rasulallah ida ra'a ahaduna ma imratihi rajulan yantaliqu yaltamisu lbayina ayi annabijo am goɗɗo laara gorko ɗon waali be debbo muɗum ɓeɗo kuudani noon o wawa yaago tefa yimɓe nayi o wadda ha o senna ɓe ya annabijo ɗum ɗo noyi walladi basaka bilhaqqi inni la sadiq o annabijo am mi hunori Allah nilduɗoma gonga wallahi mi gonɗuɗo mi giiɗo debbo man ɗon waali gorko man ɗon dow muɗum mi giiɗo ɗum to amma annabijo kam be o yi pat feere maako seeɗo ɓe tato waray si to o heɓi tatto dow maako ɓe gaɗi ɓe nayo o wi kadi ya rasulallah la yanziranna allahu ma yubarri'u dhahri min alhaddi annabijo am ɓaawo am ngo kam wallahi yitere am yiinde ɓe ɓeɗon mbaali kuwa kuugal ngal ɗo Allah tammi hisnugo ɓaawo am kam ɓoccatake ngam Allah andi mi giiɗo mi fewayi to kadi jawmirawo jippini aya ka gonduɗen jontaman ɗo ngam sappingo irinniman bo to waɗi nu ekkita muɗum Allah cenɗo wi walam yakun lahum shuhada illa anfusuhum goɗɗo laari debbo muɗum waɗi kallungal o yiɗi debbo on waɗi kallungal o yii be gite maako kanko to nde o yi noon majum ɗo o wala bo seedoɓe se kanko tan yi ɗum Allah cenɗo wi fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah goto maɓɓe fuu o seedo o huno kunayeje nayyi o darna babal seedoɓe ɗo ɗum warta kunayeje hunoroɓe Allah ceniɗo nde nayyi o huno o fuɗɗita arba shahadat ko o hunani man ɗo o wiya innahu la min as-sadiqin wallahi nder gonɗuɓe o woni o giɗo debbo majum ɗon waɗa kallungal ngal ɗo ɓe goɗɗo hunayere ma ko joɓre bo jawmirawo wal khamisa anna lanatallahi alayhi in kana min alkadibin o huno o wiya Allah naalore jawmirawo tabita dow maako to o pewowo ha ko o wi majum ɗo kam gorko ɗo wiyete kita li'an waɗan jur foti waɗa ba mbiɗen ni gorko yiya debbo mum ɗo waɗa kallungal man non dere ley amma o wala ceedowo se kanko tan yi ɗum sharia kam hitantako mo zina waɗi amma li'an watta kadi walla bo debbo reeda o wiya ɓinguel ngel nangel maako kaw andi nangel maako debbo bo wiya ngel maako no ɓe cendorto ɗum bo ɓe wiya ɗum li'an to ɗo woni mula'ana to li'an man ɗo waɗi sharia senda ɓe kadi to ɗum ɓinguel waadunoɓe ɓe luurima ɓinguel man kam warta ɗum ɓi dada mum noon baba kam ngel tokkatako ɗum ngel ronta ɗum ngel ronontira be dada ma ngel noon dada rona ngel rona ɗum yoɓɓe metta bo terugo ila yawmil qiyama kamɓe kam to li'an waɗi hakkude yimɓe kam ɓe cendiri ha foroy wala wakkati ɓe tammi yiɗitirgo fayin sharia dunanoɓe koccita ni fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah innahu la min as-sadiqin seeda rammahu goto seedo huno kunayeje nayyi o gonɗuɗo joɓre man bo o wiya allanatallahi alayhi in kana min alkadibin o huno o wiya hunayere ma ko joɓre bo o hunoroɓe Allah to o fewan her ko o wiɗo Allah naarore jawmirawo tabita dow maako to debbo gorko hunaki kunayeje nayyi o waɗi bo laanore man dow maako nde to o pewowo kam debbo bo ɗon mari kadi jabgo to o huli o jaɓa ko gorko man huni ɗo ɗum gaɗɗum kita dogga dow maako to o tabitini zina man ka gatka kita dogga dow maako o waroye kanko ngam o waɗi zina to o wi o waɗayi kanko bo noyi nda gorko kam hunake kunayeje nayyi jowre man bo wi naalore wona dow muɗum to debbo ɗo o yayi ɗum ɗo waɗa kallungal nden debbo kañum bo
duñete accina ɗum yangada man o nangirtake ɓe yangada to o hunake arba shahadatin billah o huno kunayeje nayyi ɓe inde Allah ceniɗo innahu la min alkadibin kunayeje man ɗe nayyi pat o wi'a wallahi gori ko ɗo fewani yiyaymo o wi oɗo waɗa ko gorko ɗo wi o huno kunayeje nayyi o riwa ko gorko majum wi wal khamisa jawre on o wi'a anna ghadaba allahi alayha Allah tikkere jawmirawo tabita dow maako in kana min as-sadiqin to gorko ɗo gonɗi her ko wiman nden kam yella tikkere jawmirawo tabita ha dow maako kanko majum bo to gorko hunake no nayyi sakkitorake ɓe lanore nde debbo bo hunake nayyi sakkitorake ɓe tikkere jawmirawo du tabita dow muɗum to gorko maako gonɗuɗo her ko wiyata man joni kam kadi sharia senda ɓe debbo man ma waroytake kita doggata dow mum kita ma ko jilli ha Allah yawmal qiyama jotta kam kita ma kam duniya kam ka ɓantake amma ɓe cendiri ɓe gorko man bo ɓawo mula'ana li an o kam halas to ɗum ɓinguel ma ɓinguel man gorko wala nagel dada man on jogo ɓinguel muɗum eɓe cendiri bo kita bo doggay dow mako ha duniya ɗo kam jotta kam ka timmitoya ban ko oɗo wi tikkere Allah waɗa dow mum walla bo o wi laarore jawmirawo tabide dow mum ɗo ɗum majum tammi hugo ha jawmirawo subhanahu wa ta'ala Allah ceniɗo wi to ɗo kam derɗiraɓe her goɗɗo on giiɗo debbo muɗum ɗo waɗa zina o waɗa seedoɓe e goɗɗo non kanko kam de debbo wurti fuu o wiya ɗum a waɗoy ni a waɗi ni a waɗi ni e dari fo a waɗi ni on man miijo ɗum masine hula ɗum masine goɗɗo ne'an debbo mum wolwanan mo amma tabitingo zina ha dow maako ɗo hunde majum nde mawde masine jonta derɗiraɓe sharia man ka doggata dow meɗen ɗo ɓiɓɓe adama en nde ka wala hayru meɗen jurɓusti goɗɗo laaran o wiya majum jawwala ñalla wala ɓoccanɗo mo amma qur'an kam qur'an noon kitamare lutti yawmal qiyama wala ko sottata ha maare to nden hani ɓi adama nangto ha majum o anda ko o huwata to o laari debbo oɗo fottanayimo ko watta majum ma foti o acca ɗum foti o wolona ɗum foti o ne'a ɗum ha jata ɗo mi yerdaki ko gattani ɗo mi yiɗa ko nandi be muɗum amma tabitingo zina waɗi kañum man kam ɗum hunde mawde masine ha Allah ceniɗo Allah feccinayi dammugal man ngal ɗo ɓillingal ngam to ɓi adama nastiri ha magal bo to o nastira ngal be gonga walawla fadlullahi aleykum wa rahmatuhu Allah cenɗo wi sonano ngam moƴƴere jawmirawo wonde dow moɗon be hinnaye maako sona ngam Allah on wirni waɗi moƴƴere man ɗo lawla man o maran jawab majum la halaktum sonano ngam moƴƴere jawmirawo kam da on kalkanno toskoɗon Allah yawnana on no yangada amma nde Allah waɗi moƴƴere dow moɗon o waɗi kiitaji ɗiɗo man ɗo o yawnanay o yangada ha duniya wa anna allaha tawwabun hakim jawmirawo bo o jaɓowo tuubuji jeeya e maako o gonijo bo her ko o dawrani ko huwani shari'a maako fuu ko jippini fuu Allah woodi hikma ha majum to ɓiɓɓe adama en tokkake ɓe tawan hikmaji mawɗi jawmirawo subhanahu wa ta'ala waɗani ɓe her majum nden Allah cenɗo tokkini kiita hadithul ifki bo ɓiɓɓe adama en tedduɓe ha diina ɗo jawmirawo subhanahu wa ta'ala jarriboroɓe ɓe jarrabuyeji bo mawɗi ngam ɓango darjaji maɓɓe bana annabi yusuf alayhi salatu wassalam en nanɓe noyi jawmirawo azza wa jalla hoddiri jarrabuyeji dow maako ha ɗum yehi ɗum warti o jarriboraji takam ɓe hadanego zina debbo mo o woni ha muɗum man on haadi o waɗi zina be muɗum walla ma o nufake ha o waɗa zina be muɗum sababu majum man ɗum yaarimo pursina amma nde o goɗɗo tedduɗo jawmirawo azza wa jalla waɗi ɓinguel gongel ha caɓɓe muɗum alim lekoyel ngel majum wolwi settimo e bannin noon dada annabi isa bo en yalɓe kañum bo ha ɓawo ɗo kanko majum bo o waddi ɓinguel ngel Allah biɗo e nder qur'an no hokkirimo ngel no tagri ngel ɓe bawɗon bi kalimati kun fa yakun amma nde o waddi ɓinguel man ngel ɓe kadanimo o waɗi ɓinguel man lawol halle nde o heɓri ngel ya ukhta harun ma kana abuki imra'a saw'in wa ma kanat ummuki baghiyan to ɓe ƴawimo ɓinguel ngel ɗo to keɓɗa ngel fa ashara ilayhi o sappi ha magel ɓinguel ngel wolwi annabi isa diga keccel wolwi ɓe inni abdullahi atani alkitab wa ja'alani nabiyyan ila akhir al ayat to ɗum ngam laɓɓingo darjaji yimɓe tedduɓe to non kore annabijo men sallallahu alayhi wa sallam aisha radiyallahu anha ummul mu'minin on majum bo munafiqina en ngaɗi ha neɗɗaku mako on ko nandi be ɗum ɗo majum na ha ma ko ɗum fuɗɗi bo yimɓe tedduɓe kam fu ɗum ɗo waɗa ɗum Allah waɗan ɗum ɗo ban ko tammiɗen largo ha ayaji man o wi la tahsabuhu sharran lakum bal huwa hayrun lakum ta gikke ko waɗi man ɗo ɗum sharru moɗon bal ɗum hayru
ɗum hayru ɓi adamajo tedduɗo ha Allah kam ko yimɓe nufi ha gaɗamo kalluɗum pat ɗum hayru ma ko ɗum watta ha Allah ceniɗo hayru ma ko ɗum watta ha ummatoje bo to Aisha radiyallahu ta'ala anha dammuɗum qissa hadithul ifki derɗiraɓe ghazwat banil mustalaq annabijo to yahan konuji fuu waɗan qur'u caka rewɓeji muɗum ɗo mo qur'u do'i dow muɗum pat yaada ɓe annabijo man wurtoɗo ɓe muɗum ha konu marare nde ɗo Aisha radiyallahu ta'ala anha kañum man wurtodi ɓe annabijo sallallahu alayhi wa sallam Aisha bo en andi ñande nden o pamaro duuɓi mako jeenayno ha makka to wartugo maɓɓe man wiyama o duuɓi 12 wiyama ga e noon annabi ɓe nastidi ɓe mako to ɗum debbo pamaro mo duuɓi 13 14 15 en ɗo o ɓurata ɗon o yaadi ɓe annabijo sallallahu alayhi wa sallama ha konu man timmoyi ɓe gartan nde ɓe gartan ɗo e Aisha man woodi no hawdaj bana tippo mbiyeten ɗum ɓe gaɗan ba cuurel ni ɓe jowan ɗum dow ngeloba ko dow puccu debbo man wonan nder to ɗo wirni to ngeloba ɗo yahani ba gaɗa rondi cuurel gongel noon yaha to nder majum to wakkati wa'ingo waɗima ɓe esta ɗum ni ɓe gadda ɗum falo ba kirke debbo wonan ɗo nder toon to Aisha radiyallahu ta'ala anha ɓe ngoyini dillugo konu Aisha mati haaje muɗum o yehi haaje maako nde o yehi haaje maako man ni o wartoyi ha o wona nder hawdaji maako man ɗo ɓe efta o hatti koɗel maako tayri mo o nasti fayin tefgo koɗel maako man ɗo ha o hefta ngel waranno ɓe efta cuurel goo efti ngel tammo ɗon nder magel mba'ini dow mba'antawa maako ɓe jahangal dilli Aisha kam gikke maɓɓe kam ɗonuri nder cuurel ngel ɗo ɓe ndiridi ɓe on ko waɗi ɓe keftata bo ngam ɗum goɗɗo huyfa ɓandujo wakkati man o pamaro na ɗum goɗɗo maapiɗo ɓandu sakko e paama teddugo man ɓe huyfugo majum Aisha go wartoyi tawi jahangal dilli kono o waɗini o wuuri o waali ha pellel o heeɓi o waali tan oɗo reeni wakkati ɓe ciftortamo ɓe ngara ɓe teftamo ha pellel majum woodi Safwan radiyallahu taala an kañum man bo kanko on annabijo waɗi sakkito konu ha konuji pat yimɓe man ɗon amma se worɗuɓe ɓe gaɗata sembiɓɓe to konu dilli ɓe ngara ɓe ndaara ha konu man waalino to woodi ko yejjita to woodi hande goɗɗum batte goɗɗe ngaɗi ɓe ko'a hunde on ɓe taccina se goɗɗo cuuso machine watta ɗum Safwan nder maɓɓe woni Safwan ɗo wari hattago pelle goo o waɗata Aisha ɗo waali ɗani bo wakkati man o wi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wiigo maako inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ɗo ko sawtu man findini Aisha radiyallahu ta'ala anha nde o famti ɗum Aisha waali o wiccitoyi ha daayi ɗum Aisha majum ummi jooɗi nder hawdaj ha wonanno goo o efti hawdaju majum o yowi dow mba'antawa maako o ɗon ɗowa kanko o ɗon yaha ɓe kosɗe ha ɓe jokkoyi fandorde Madina nastirde wuro toon kono goo bo wakkati majum dunake ko nasta Abdullah ibn Ubay ibn Salul rasul munafiqin munafiquna en ɓe juulo en ha julirde ɓe jahan konu kala bangungal kam fu ɓe gaɗan ɗum amma zahiri kam ɓe julɓe nder maɓɓe kam na ɓe julɓe ko ɓe tefata kam pat sarri julɓe ɓe giɗi yatarabbasuna bikum dawa'ir ɓe ɗon ndeni toyi hunde sarrore julɓe woni Abdullah ibn Ubay ibn Salul laari jotta kam furta dedei o heɓi dabare nde o tappira o musɓa ha neɗɗa ko annabijo sallallahu alih w sallam yimɓe saare muɗum cakkitake ndano waɗi wakkati man ni kalimawol o wi wallahi ɓe kiskistiray o hisay o bo hisay o ni o wi haɓe goni ɗo kam ɓe kam ɓe kiskistiray wala kisɗo bandum ni o wi Mistahu bo kañum bo nder bandiraɓe Aboubacre Siddiq bandiraɓe Aisha man laafuɗo mo hajirinkejo ñamanɗa saare Aboubacar kañum bo nani ka wolwi noon Hassan kañum bo wolwi ha maka noon yo tampuɓe imanakuji majum be munafiquna en man ɗugo janji haala man janji ka haka yettoyi annabijo sallallahu alayhi wa sallam haka yettoyi sahabu en mawɓe haka dilli ha dada Aisha man haka dilli saare maɓɓe an kam haala janji kadi ha nder yimɓeji ɗo wiyete asli ɓissa man ka ɗum juutka ka ɗo woni ha nder Bukhari be Muslim goɗɗo wawan lortago laraka bi tafsil ha nokkuje majum to kadi jawmirawo subhanahu wa ta'ala wolwani en haala hadithul ifki majum ɗum waɗan zahiri majum ba ɗum ayibe amma jawmirawo wi ngam ɗum ɓamta darja ko qissa man haadanego Aisha man ɗo ko ɓamtimo darja kam to ɗum waɗayno kam darja man ɓamtakono ayaji jippiɗe ngam Aisha man modi ɓe mbi annabi Isa dada annabi Isa alayhi salam nde o hubora kalluɗum majum ɗo ɓinguel Allah waɗi settanimo
yusuf bo alayhi salatu wassalam kañum go ɓinguel jawmirawo waɗi settanimo amma aicha man kam allah wawanno wadgo leggal wolwa allah wawan wadgo ngeloba dondingamo man nga wolwa allah wawan wadgo hawdaji mo wonde muɗum man wolwa kuje ɗe fu ɗe mbawanno allah wolwiyaɗe bolwinɗo ɓinguel kam wolwiyan ɗum man bo amma allah cen ɗo noon man ɗo famɗani aicha darja muɗum ayaye diga al arche jippi ngari ceni aicha majum yimɓe ɗon julda be maje suratu nour man jonta en ɗon janggangol ayaji cenɗe aicha man ɗe goɗɗo janggaɗe waɗa rukuwo juula to nden darja aicha man ɗe ɓamti be darja leñol aboubacry siddique radiallahu taala anhu allah ceniɗo wi inna alladina na to gonɗen nam inna alladina ja'u bil ifki jawmirawo ceniɗo wi inna alladina anduɓen ja'u bil ifki wadduɓe gewta fewre ifku ɗum ɓurɗum satugo fewre ifku fewre hallude satunde wiyete kadibu wiye buhtan wiye ifku to fewre be buhtan man tullan ifku bo tullan mana goɗɗo fewani goɗɗo ko fewani on bo hunde hallude woni ifku to hadisul ifki man o allah cenɗoyi wadduɓe hadisu man o usbatum minkum ɗum jam'are nde ibgo e mon jam'are nde ibgo e moɗon ɓen gaddi gewta majum ɓen ummini haala man ka nder julɓe man toon ɗum munafiqin en ɓe kamɓe woni hoore maɓɓe jaw bil ifki ay al ifku ablagu ma yakunu min al kadib wal iftira hasanago goɗɗo hunde mawde sembinde usbatum minkum bo o wi ɗum jama'atum minkum ayuha al mu'minun wala rasim ibnu salul abdullah ibnu ubay ibnu salul rasul al munafiqin la tahsabuhu sharran lakum tangikke gaɗɗum man ɗum sarru mon an aicha be aboubacry siddique be leñol moɗon tangikke ɗum sharru her moɗon bal huwa hayrun lakum bal accuna ɗum sharru mon hayrun lakum ɗum hayru moɗon ha ɗum wangina daraja mon ha ɗum wangina teddungal mon no poɗɗon ha allah ceniɗo wa hada gayatu lsharaf walfadl qala almufassirun walhayru fi dhalika min 5 awjuhin hayru mo allah wiman ɗo wajhuji joyi wardi hayru ni mo aicha be leñol mum heɓata be haadore nde ɓe kadanimo ɗo wajhuji joyi awalan tabriyatu ummi lmuminin ثانيا كرامة الله لها بإنزال الوحي في شأنها ثالثا الأجر الجزيل لها في الفري عليها رابعا موعظة المؤمنين وخامسا وأخيرا الانتقام من المفترين وجه جوي دي بات خير ما جم هركو الله شندو ويكو بكادني ومن دو خير باكين جوي وري هردون فسرو امبي أران كم باردين go أم المؤمنين دادرا وجل بعائشة من أو o laatake goɗɗo on mo qur'an seni diga dow qur'anu to qur'an seni ɓi adama kam na timmi seedoran ma ko yimɓe ma ɗo jaɓi sakko seedoran ma ko allah ceniɗo nden karamatullahi laha bi inzari lwahi fi shaniha karama allah bo her maako be jippingo qur'an ngam sani maako ajrul jasil laha fil firya alayha fewanego man ɗon mbarjari no o heɓata goɗɗo o anda hunde o waɗayi nde o numayi nde nde nandanayimo ɗum fewanimo noyi mbar jaari ko heɓata ha allah ngam majum ɗum bo ɗum hayrugol gongol e wasago julɓe bo to qissa man waɗayno ɗo en paamata fewango ɓi adama no foti e noon bo allah cenɗo holli hasto e man ɗo woodi allah cenɗo ko watta e batagal catugal jawmirawo cenɗo wi likulli mri'in minhum maktasabu min al ismi kala goto nder fewanɓe aicha man ɗo fuu ɓe ko moye woodi ko faggiti wiyete zunuba woodi ayibe muɗum dedei ko ha o haaɗi no o jamtiniri ka no o hooli her maaka non maji woni ayibe maako ko hewtotomo ha allah her zunuba walladi tawalla kibrahu minhum on keetindiɗo mawningo haala man ka her maɓɓe mawɗum maaka janjugo ka majum o abdoulahi ibne ubay ibnu salul kanko wiyete ɓurɗo janjugo haala majum allah cenɗo e kanko oɗo lahu adabun adim wodani mo yangada makka ha lahira bada mawti lawla is samitumuhu allah wolwanan julɓe haɗi nde nanɗon haala ka banginɗo ka kam na nafikijo fewi ka on kam nanu inayi allah no inayi annabijo mum o yiɗi ko torrata annabijo ɓe koreji muɗum e onon julɓe mumini en nde nanɗon haala man ɗo haɗini istamitumuhu dhanna almuminuna walmunat bi anfusihim hayran haɗi mumini en rewɓe ɓe worɓe gikkana koye muɗum hayru nda nediwol ngol allah yiɗi her men ɗi adamajo to o nani hunde wane waɗi ni taw jaɓande o wiya ɗum waɗata o duña sito ɗum wangiri ɓe laɗɗum noon haɗi ɓe gikka hayru ha gaɗɗum majum nda aicha sakkitake wartidi ɓe safwanu
ko yikkete kam jur koni on gikkay boɗɗum man fuu sey gikkuɗon kalluɗum walam yusiru ila tuhma on jawatano her tuhma kaɗo fi man arafu fiha nazaha wa tahara debbo mo anduɗon senuye anduɗon nangtare her muɗum on jawata jabgo her muɗum neɗɗako muɗum banni fa inna muqtada al iman alla yusaddiqa mu'minun ala akhihi qawlata ghaibin aibin wala ta'in qala ibn kathir o wi ko imanu hitoto kam muminijo gonɗinta konngol aybowol derɗum juwangol her muɗum musɓa sey to hunde man nde wangi ibnu kathir wi hada tadibu min allahi taala lilmuminin fi qissati aicha hina afada baduhum fi dhalika alkalami ssu allah on ne e julɓe diga ñande man ha hande ha yeeso kala ɓi adama julɗo pat to woodi ko julɗo wiyana tawa yawa o jaɓa wakkatiji gonɗen ɗo bo ɗum wakkatiji irin ɗi ɗin ɓi adama kam pat ɗo jogi leɗɗe om reni to ɓe kuɓɓirta yite ha o sakkina leɗɗe mako kanko bo wani na ni waɗi o bo kay o waɗan ɗum gal amin bo ni o waɗno ha o ummino bo ni ɓe mbi o waɗno ɗum tokko ɗum wonwa ba killere kam fo haala mako noon na ɗum ɗabiya diina na ɗum ɗabiya diina rewɓe noon goni worɓe bo ɗo gaɗa ɗum man noon nden allah cen o neyi en o wita gaɗen ɗi adama julɗo kam to woodi hunde wi'a dow mako en jaɓatande ndaren kay o waɗatande sey to o waɗan man safti tabiti noon dabare men waɗa ɗo kam jabren ɗum noon sakko ma goɗɗo boɗɗo ha nokkuje gonɗen ɗe derɗiraɓe cheyɗan ɗo jaali jur nder ummatoje goɗɗo kam ɗon nder yimɓe ɗo wala ko o yiɗi sey toskare neɗɗako julɓe modibbojo ha julɓe laamiɗo julɓe goɗɗo dokkaɗo neɗɗako walla hunde majo ha nder julɓe innu yiɗi ko toskata mo noon toskata kadi ɓiɓɓe adama en kam ɓe ɓen marɗen ɓi adamajo goɗɗo wiyama ɗum modibbojo yimɓe waɗi waɗayima ɗum ummo ɗum fiyoɗo neɗɗako mako noon goɗɗo wiyama o laamiɗo julɓe o ardiɗo ɗum fiyoɗo neɗɗako mako noon walla ɗum goɗɗo mo allah waɗi ɗon jogi hunde ɗon nafta ummatoje ha nayi julɓe jaɓa ɗum ko moymin ma en jaɓata ñamanego neɗɗako sakko lattiɓe hoore en nder ummatoje meɗen en jaɓata koɓe gaɗima janjugo sakko koɓe gaɗay bo goɗɗo fiya asana muɗum noon fuɓɓa yite o wiya nda koɓe gaɗi nda koɓe gaɗi ɗum woɗayi ummatoje ɗon gaɗa ɗum amma na ɗum boɗɗum bana aicha man o na wala no e mbira aicha waɗi kugal ngal goɗɗo yawa jaɓa kore annabijo sallallah alih w sallam ummul muminin mo qur'an jippoto alhaali annabijo ɗo wondi ɓe ma ko jibril wadda wahayu o on gam abdoullah ibne ubay ibnu salul waddi fitna muɗum wini ɓi adamajo o yawa o jaɓa allah feeli yimɓe waɗɓe noon majum ngam yimɓe ɗum feere feere woodi mo hani jaɓen niman waɗan woodi bo goɗɗo kam en mbawata jabgo si to wangani en noon dabare wala ɗo kam amma goɗɗo ƴara peetum to iri abdoullah ibne ubayu en man ɗo timmata ha ɗo duniya goɗɗo tampa imanujo ɗon goɗɗo mo wala ko yaha neɗɗakuji yimɓe to weeti o wancan ha o jokko jawmu neɗɗako wiɗa neɗɗako to wari o wiya haala mako to o wiya haala mako halas ɓi adamajo hoto jamtina ka wiya kañum bo heeɓi haala gonga allah neyi en ha majum o wi ɗum woɗayi nden cudden neɗɗakuji men enen cudden neɗɗakuji ummatore julɓe fof cudden bo neɗɗakuji hoɗɓe handay ummatore waɗata ɗum to jawmirawo cen ɗo wi lawla istamitumuhu dhanna almuminuna walmuminat bi anfusihim hayran hande nanɗon ɗum man ɗo mbiɗo ɗum kam nasikijo onon nde nanɗon ɗum ko waɗi jaɓɗon ko waɗi on gikkanayi ko e moɗon hayru misalu man o waddenen ha ɗo debbo abou ayoub al ansari mo annabijo jippanino ha madina go debbo ma ko nani haala man wari ha abou ayouba o wimo ya aba ayoub ya baba ayoubu ananayi ko wi'a ha aicha na nda ko ɓe gewtanta aicha abou ayouba wimo naam wa dhalika alkadib o wimo nonnoon ɗum fewre ɗum waɗayi ni abou ayouba wimo hokkimo hujja wimo a kunti fa'ilatan dhalika ya umma ayoub an ka a waɗan ɗum na ummu ayoub a waɗan ko ɓe mbi aicha waɗi man ɗo na o diwi o wi kay wallahi min ka mi waɗata ɗum qala o wimo fa aicha wallahi hayrum minka wimo wallahi aicha ɓurete allah an dada ayyuba a watta ɗum mbiɗa aicha ɓurete ha allah nde allah suɓani mo annabijo muɗum kam on kedday ha jawmirawo subhanahu wa taala to banni muminijo hani waago debbo ma ko waddina haɓe gewtakano kadi na baba ayyuba ananayi ko waɗina baba ayyuba bo na ɗum kañum o tawi wimo kayi ɗum fewre ɗum fewre na ɗum gonga ɗum mbiɗa ɗum kam ɗum waɗay to o saftini ha o de'inade man o wi an ka waɗan ɗum na omo mi watta ɗum o aicha ɓurete on kedday ɓe aicha ɗum kore annabijo sallallah alih w sallama fakkat an ma a wiya ɓuuri waɗgo ɗum sakko aicha radiallahu taala anha banni julɗo hani laato
banni ɗo non hani julɗo laato oɗo Ka'b ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu o hosake no ha konu Tabuka o yahay ɓe jottoyi ha pellel man toon annabijo siftori mo ƴewi ma faala Ka'b ibn Malik no Ka'b waɗi goɗɗo wiyata wonan ɗum nder deydey yimɓeji ɗiɗo man wiyata oɗo sugori timtago nafɗe maako o holti limce kese ya rasulallah oɗo dajja ha Madina timto nafɗe maako ɗo timto o holti ɗon ni goɗɗo muminijo man ɗo wiyata kalla wallahi ya rasulallah ma alimna Ka'ban illa bi khairin min andiray Ka'bu ya rasulallah sey bi khairu ɗum o wi ɗum min andiraymo ɗum holta ñaaƴa nder Madina acce ngara kono o waray ɗo min anda ko haɗi Ka'bu wargo amma na ɗum o wi ɗum ɗo kam to banni julɗo hani latago to en gaɗi banni kam tufloɓe na wala e ndaro fewoɓe bo wala e ndaro amma goɗɗo kam waran ha goɗɗo o huɗa yimɓe o waɗa ko watta man innu man hokkamo temere ɗo o sefnoya wallimo dow majum gaɗan o wara o huɗa yimɓe tedduɓe julɓe modiɓɓe julɓe ardiɓe julɓe ummatoje majum halas o ummodo ɓe sefene mako a pellel majum ɗo kam ɗum wallugo masibo majum hani goɗɗo to warani en ananayi ko waɗi wane na mbiyen mo en gewtu gotka en gurtoka o yaha ha o yaha bo wiyamo en gurtoka safta tuuba tan amma to en jaɓanimo kam na o heeɓi dammugal ha o nastira ndani ta en jaɓo ɗum ha ummatoje men mbiyeɗiraɓe kanjum waɗi bonondaji gaɗɗi ha gureji ɗo pat na yimɓe on bondata yimɓe mbadata ɓe noon goɗɗo wara ha o yewta heɓa ko sefna dilla ha oya bo yewta innuɗo yiiɗo nde wuuro ñallena kanka man kan tan amma bo ha Allah kam ko watta man ɗo mawɗum masine Allah cenɗo hando en Allah ceniɗo wi ɓe mbi'anno wa qalu hadha ifkum mubin ɓe mbiyano ba Abu Ayyub al-Ansari wini ɗo ɗum ɗo ɗum fewre mawde na ɗum haala ngaɗo ha lawla ja'u alayhi bi arba'ati shuhada to ɗum gonga ɗum gaɗɗum kam Allah cenɗo wi haɗi ɓe gadda seedo en nayo dow majum ɓe gadda le seedo ɓe nayo ɗum gaɗɗum ɓe ngala seedo e majum e nde ɓe ngala seedo e dow ko ɓe aaji bo fa ulaika indallahi humul kadibun kamɓe woni fewoɓe ha Allah ceniɗo ɗum ɓe mbi majum ɗum fewre walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu fi dunya wal akhirah sonano moƴƴere Allah wonde dow moɗon ɓe hinna e maako ha duniya ɓe alahira fo kam lamassakum fima afattum fihi adabun adim mawotono on mema on her ko jumpuɗon haalaji her hakke Aisha ɗo yangada Makka mawotono on diga dow duniya majum id talaqawnahu bi alsinatikum nde taɓɓittoɗon haala man ka ɓe ɗemɗe mon o yewta hokkita o yewta hokkita o lornanaka o sofnoka o nde gatton noon majum Allah cenɗo lornan ka ngam hallugo wa taquluna bi afwahikum ma laysa bi lakum bi ilmun mbi on ɓe kunduɗe moɗon ko on ngalana ɗum andal wala goɗɗo ɓe darnata duniya ɗo ɓe ƴamamo no ɗum waari o wiya sakko to Allah ƴeymo yawmal qiyama noyi o wiya ɓe mbi noon ɓe mbi bona hujja ha Allah ceniɗo ni Allah ceniɗo wi on ngala andal yaqini andal ni hunde nde nde wadde to Allah ƴami ɓi adama o wiyande nde wadde wala ha duniya ɗo ɓe darni ɓi adamajo hunde man nde kam no nde waari bo o wiya no anda kañum Allah ceniɗo wi wato laysa lakum bihi ilmun on ngala andal laabngal dow ko mbiɗon majum tan on nani ɗon wi'e onon bo on mbi ɗum andal haqiqa wala wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim on ɗon gikka ko gatton man ɗo ɗum hunde hoynde ɗum zunuba pamara mbiyoton hewtata ko on gacci her majum amma kanjum ɗum ha Allah kam inda Allahi azimun ɗum hunde mawde masine darago ñama neɗɗakuji yimɓe fewana ɓe jamtina to wodi ko fewaman yewta ɗum nder jooɗeji yimɓe ɗum masibo masine goɗɗo bowɗo ɗum haɓa soƴƴito ha majum haɓa lorto ha majum nana haalayel no narringel fukal buuɗare wingel goɗɗo wingel goɗɗo hakkilojo wingel mo wala hakkilo wi kalima el fo hoƴa ngel to yettake ha yimɓe ni aran ko yettorde fo wiyana nda ko nanmi lawol ɓe mbiyama ɗum waɗan ɓe dilla dow majum Allah cenɗo rentini yimɓe ha majum sakko ha marɗo neɗɗaku banmo ɓe ñaami neɗɗaku muɗum man ɓe memi her neɗɗaku mum latti kore annabijo sallllahu alayhi wa sallam on ɗo gikka ɗum hunde hoynde amma ha Allah kam ɗum hunde mawde masine walawla is samitumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hada haɗi nde nanɗon ɗum ɗo mbi on minon kam wallahi hande nayi min bolwa haala ka kore annabijo amin sallllahu alayhi wa sallama min gewta min mbiya o waɗi ban ɗum ɗo hande nayi min mbiya ɗum subhana kayit noon mbi on subhanallah nane mata hunde hayɗini goɗɗo subhinan Allah ceniɗo subhanaka sene wonanima ya Allah hada buhtanun adim mbi on ɗum kam ɗum fewre mawde hasa dow Aisha majum haɗi mbi on banni moy pat jamtinan ɓesdan ɗo ko waɗi gaɗɗon noon man ya'idukumullahu an ta'udu limithlihi abadan
Allah ɗo waaso on ta lore her irin banni ha foroy, ta mete irin majum onon julɓe ha foroy, ta gaɗen irin majum. in kuntum mu'minin, to on laatake on muminin on nuɗɗinɓe Allah, on ɗon tammi hawrugo be Allah yawmal qiyama, ta gaɗa irin majum. ta nane haala ka nanan ɗum goɗɗo pat jamtin haala majum ɓesdon mbiyon ka gatka. wa yubayyinu llahu lakum l ayat, jawmirawo ɗo wanginanon ayaje muɗum nder qur'anu mum laaɓɗe ngam ngaltoroɗon be maaje, ne'oroɗon bo be maaje. wallahu alimun hakim, jawmirawo anduɗo kala hunde fuu, o gonijo bo herko o shar'ani jeeya e maako o dawrani ɗum. inna alladina anduɓen yuhibbuna an tashia alfahisha, yiɓɓe ni no ñiddugal ngal janjo ngal wancine ngal nano kugal kallugal latti zina man o, fi lladina amanu herɓen nuɗɗinɓe mumini en seniɓe, lahum adabun alim, wodani ɓe yangada nawka fi dunya wal akhira, ha duniya be alahira fuu. yangada duniya ɗo ma kita dogga ɗo ma ɓe wocce, yangada alahira ma jahannama yange ɓe tammiyago ha nder muɗum. wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah wiyete anduɗo onon on anda. Allah on andi ko wirni anniyaji cuuɗiɗi ɓiɓɓe adama en, amma onon kam on ngala andugo ko wondir ha ɓerɗe ɓiɓɓe adama en. Allah wiyete kañum on anduɗo. walawla fadlullahi alaykum wa rahmatu, so na ngam moƴƴere jawmirawo dow moɗon be hinna e maako, wa anna allaha raufur rahim, e bo ngam jawmirawo azza wa jalla o enɗo o kinnowo, so nano ngam bannino jawmirawo azza wa jalla o wi wato hewtuno on caɗɗum la ahlakakum wa adabakum, nda o yangitanno on o halka on be ko gaɗɗon majum. to kadi banni suratul nur majum ngol fumagol derɗiraɓe ngol waddi ko alayne to mawdu ummatore, dedei noyi julɓe hani yendugo, no hani ɓe gendira, no hani ɓe gaɗa be saniji maɓɓe ɗo. suratul nur majum dow majum ngol doggi ngam nanema surawol madaninkewol ha ngol hollana yimɓe tashri'ul islami. to kadi Allah cenɗo neru en be magol ya rabbal alamin. ni dedei ko jangaman ɗo derɗiraɓe, en ɗon ummoɗo be faamuji ɗiɗo. aran en ɗon andita be ko janguɗen majum ɗo hallugo zina. ɓiɓɓe adama en ko mbiɗum boɗɗum bo Allah wi ɗum woɗayi. woɗayi je Allah wi man kanjum huwata, ngam nda kiita zina man waɗana ɓoccego temerre be toskego dow ɓiɓɓe adama en, ha ɓe meeɗayno wadgo tele. enen